شهر ربيع قدره في أول وآخر قد هدى عنا نشره كانت في المباقي وهو كتاج فائق على جبين النادر مرصع وشارق. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. en garti hande kadi e yewtere men mana ha joni weltare task ɗo e télé men Ndiaye Pendaw TV arde kadi salmin dendagal yeɓo Ndiaye Pendaw TV e kuuɓal surtout ma noon yewtere men weltare task ne kewne waddini kadi tuggi mana ha joni lewru task dari ha faade hande ke balɗe sappo gadanɗe gonɗen ko gardiɗo mana ha joni oɗo plateau wonde musidɗo men cheikh docteur Cheikh Ahmadou Tidiane Diathia wonde mana ha joni Ahmadou Dia e Younous Sow ɓeɗo hen ndendi plateau pour yewtide e dendagal yeɓo Ndiaye Pendaw TV e kuuɓal inchallah rabbi enen pay rokkude mana ha joni ceerno Ahmadou Tidiane Diathia kadi salmini yeɓo Ndiaye Pendaw TV inchallah garten hen. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله شهادة ندخرها لحول الآخرة ونشهد أن سيدنا ونبينا ومولانا محمد عبده ورسوله بندرابي جولبي ييبوبي ayawo yeɓirde Ndiaye Pendaw TV min calmini on salminandu l'islam ɗum woni assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. caggal yettude an Allah en juulene laaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam en ñaguima Allah subhanahu wa taala yo Allah ɓeydu weelu yomum e calmen Cheikh Tidiane o ɓeyda ɗumen moƴƴo lollinɗo Fouta e Fuutankagal Alhaji Oumar Ibnu Saïd o ɓeyda ɗum e dendagal moƴƴuɓe leñol ne laaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam wuurɓe mayɓe kala en gartiɗo kadi humnude ahdi nde wonno an jaza hurrun ma waada dimo so fodi tan yo humnu kadi anduɓe mbi waadul hurri ko daynun ɓe gandi koye fodore dimo ko ñamade min gari tottude ñamade min ponno inchallahu taala e yewtere meɗen weltare taske ɗo e Ndiaye Pendaw TV wondude e musidɓe ɓe ceerno men ceerno Mouhamadou Kane e musidɗo meɗen Younous Sow e musidɗo men al akh Ahmed Dia e musidɗo men ɗowo golle ɗe yonna ɗum ha feewa hono musidɗo men Babali ewa inchallahu taala min gara e mon joni so Allah jaaɓi. wima wa aleykum salam ceerno Ahmadou Tidiane Diathia kadi Ndiaye Pendaw TV kadi tiguirigui weltima tiguirigui e yiidem ɗo yen inchallah enen payi kadi tottude mana ha joni konngol musidɗo men ceerno Ahmadou Dia kadi salmina yeɓoɓe Ndiaye Pendaw TV surtout ma noon yewtere men weltare task inchallah ceerno Ahmadou Dia bisimilla ma Ndiaye Pendaw TV en heeɗima. assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. en calminama goto fof inde mum yettode muɗum en jetti Allah no feewi kadi nde Allah artiren e oɗo ñalawma kadi hande joɗodade e musidal ngal e dental ngal e gardugol DCTV Ndiaye Pendaw yewɓoɓe ɗum foof to goni e aduna he e sababu no kewɗen wiide ni sababu ko Mamadou Kane e Babali e Younous Sow e gardugol docteur Ndiathia Amadou en jetti hen Allah no feewi min calmini on goto fof inde mum yettode muɗum e ko mataw en junata ko no feewi en calmini tan to neɗɗo woni fof e dental he en mbiya on wonde tan kalifa mon Allah koye moɗon e dental ngal ndente ngollon jangon jangguinon nde waɗi noon so yimɓe ndenti kuule kerse guittane gueɗal en mbi tan yo Allah won ballo noon min junata ko min ɗacca tan ma konngol ngol artoy e docteur Ndiathia yewtan en ko foti yewtanden e weltare e task. assalamu aleykum wa rahmatullah. eɓe mbimama wa aleykum salam wa rahmatullahi ceerno Ahmadou Dia kadi min beltinimama tigui rigui Ndiaye Pendaw TV kadi heeɗimama tigui rigui ke ene jiiɗi andide bandiraɓe kadi nde tawno ko woni yewtere men korka yewtuno ɗo en bandiraɓe heɓe namno ɓiru musidɗo kam teɓe jiiya en namnam ɗum wona goho wona ɗiɗo sa so waɗi en jejjata noon ni ɗin taraɗo yimɓe nokkuji guru men
ko ina ara saha e jejjita ɗum kono ko inchallah min gaddi ɗum so alhaji inchallah mon kam min kaali ino mum inni wuro mum nde tawna kadi ne walla tigui rigui en namnam ɗum gona goo wona ɗiɗi inchallah rabbi ko musidɗo men ceerno ahmadou dia diathie jooɗiɗo ɗo machallah o jeeyaka nokku min wiye babaɓe e nder Mauritanie ko ahmadou dia oɗo kaala ɗo kankone jeeyaka gudduɗo e nder Sénégal oɗo Yunus inchallah ina fayi rokkudemo konngol kankone mo innito jeeya walla mbiyan nawatemo ha Ndiayen Pendaw walla kankone mana ha yomo intoro nokku biyeteɗo jolli ko enen kanko Ndiayen Pendaw nawatemo eyyi en dokki fayi rokkudemo konngol joni so alhaji inchallah kankone o salmini bandiraɓe yeeɓo Ndiayen Pendaw TV. assalamu aleykum bandiraɓe Ndiayen Pendaw TV on calminama juurama goto fof inde mum yettode mum dendagal yeeɓoɓe Ndiayen Pendaw TV calminama enen garɗo hannde wadde émission men welnere taski weltade taski ko gotum ɗum noon en jiiɗi weltade beltini bandiraɓeɓe holɗo men gueɗe ɗe ko ceerno Amadou Tidiane Diathie e wondi ɗum sehila mo guila hanki taw hannde arani on Mamadou Ibrahima Kane e Babali en gonɗo ɗo e sehil men biyeteɗo Amadou Dia gudduɗi e min kaalowo noon mbiyeten ko Yunus Sow mbiɗa jeeya jolli mbiɗa jeeya Penda mbiɗa jeeya Dimanche so mbelami mbiyon Penda so mbelami mbiyon jolli ɗum noon mi acci moon tan mon jokkodiri e ceernajo kañum jogini min ginol golle ɗe enen gandi minen haala men furani hen hewde min mbaɗi présenté tan koye men ɗum woni min gaddi adda men ɗo kono noon welat ko hen nenata min gaccini moon e ceerno Amadou Tidiane Diathie on jarama. waaleykum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuh ceerno Yunus min beltinimama kadi Ndiayen Pendaw TV tigui rigui andiɗo jeyɗa a askani tigui rigui hoto jeyɗa kadi ko weltare tigui rigui ene kadi ko yiɗde andinde Ndiayen Pendaw TV oɗo émission bawɗo ɗo biyete weltare taske ko ɗo waɗ ɗum ko musidɗo men ceerno men ceerno Ahmadou Tidiane Diathie enen arɓe ɗo garɗen tan ko dusdemo e wallidemo nde tawno enen jiiɗi satademo kanke cikkigal mo yiiɗi kadi enen kadi catɗemo ɗum tan woni alahaali o kono ko ɗo yewtere nde fuɗɗo ɗum e wortode fof kanko ceerno Ahmadou Tidiane Diathie kanko ɗo wonno hen yewtere nde kanko kadi darde makko tigui rigui e Ndiayen Pendaw TV yiddemo Ndiayen Pendaw TV mana ha joni yiddemo kadi Ndiayen Pendaw TV yo dar yo feew yo moƴƴo ɗum tan wadde kala ko dilliɗen inchallah kanko mo yiiɗi tawede hen ɗum tan woni ɗum ɗo kadi enen gandi ki wonko yawɗo e korka en keewi rettoroje mum baɗɗe fayida enen belti hen kadi Ndiayen Pendaw TV fof kadi belti hen enen jiiɗi kadi sasa fof kanko fof e ɓittede walla faaɗede enen jiiɗi kadi o ara kadi o rendede men jonde nde o yewtere men jonde inchallah en ɗomniɗo sasa fof kadi hayso wona oɗo saahaji goɗɗi ma goroy min dagi inchallah ko ɗum hol ɓurɗum yaadi so alhaji inchallah ɗeɗo balɗe sappo tan en jiiɗa ɓurɗum koye so alhaji inchallah ma ñalama e goɗɗi garoy taw inchallah omo jokkoɗo ko juuti en salmin moon e juurade moon ene payi rokkudem noon yewtere nde inchallah o continue golle makko nde tawno kanko jogui yewtere nde enen garɗen tan ko dusdemo e joddade makko kono yewtere nde foof kanko jeeyi ɗum fuɗɗoma e wortere nde en dokkir makko inchallah ha ɓooy garten hen. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على نبيه الكريم ceerno men ceerno Mouhamadou Kane jarama yo Allah yettu moƴƴere musidɗo Alakh Yunus Sow jarama musidɗo Ahmad Dia on fof on jarama yo Allah yettu moƴƴere eɗen jokka yewtere meɗen weltare taske ɗo e Ndiayen Pendaw TV ko adi foof ayawo ngo talfada o ene hirjina en ne hirjina fuutankoɓe e julɓe ɗo mbawi wonde foof yo yimɓe mbatto haqqillaji e julde nde won noon julde ko feeto ngo ngalluɗa Allah ne hokki ɗum leñol nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam kadi yimɓe ɓe kebri ɗum ko sabi annabi o sallllahu alayhi wa sallam wattude hen haqqille noon fuɗɗorto ko emen enen julɓe enen ɓiɓɓe leyɗele ɗe wa khassa enen fuutankoɓe mbatten haqqillaji e gure ɗe heewiɗo wittoji mbaɗa seeranɓe men almameɓe men ɓe Allah ardini ene gardi cuuɗi Allah ɗi e gure men eɗen gandi to sunna taske ko maɓe ngara ɓe juulna so salminama ɓe kubbina so ɓe du'ima ɓe gasni ɓe kirsi nde sellana en hirsude caggal maɓɓe joni noon mete enen eɗen batti haqqillaji e ɗum walla ala ɗum ko namdal ngal berlotoɗen e diaspora he foof e ɓiɓɓe fuutankoɓe no mbawi wonde foof kalif men Allah almameɓe ɓe kalif men Allah layyaji mabɓe ɗi kalif men Allah koltu moƴƴo laaɓɗo ceniɗo moɓe natira cuuɗi Allah ɓe julna ɓe gardo jiyaɓe Allah ɗum koye dewal Allah jeeya ɗum noon koye ɗum kawruɗen
musidɗo men goto ko windiyanke la yahtage keɗen kala inde makko e nder wittoji makko ko musidɗo mo ballodirten gueɗe kewɗe eko fewti islam e rewidade tarih Fouta eno hoɗiri won almameɓe witteɓe tawi e nder ɗiɗo duuɓi nogas ɓeɓe 30 ha 35 tawi ngala mbayladi e wutte mum juuldata taske holto barke wuro ngo woni holto barke ɓiɓɓe wuro ngo woni holto barke fuurankoɓe woni e ɗum noon ne gasa ko jejji kaldeten ɗum tan koɓe zakkir fa inna dicra tanfaul muminin ɗo e Ndiayel Pendaw TV mbatten haqqillaji e moƴƴuɓe men mawɓe men moƴƴo ala e wuro ɓurɗo almami juma e jama kala no poɗɗa potirɗa sa are wuro ittu hoore ma mbatta e oɗo moƴƴo Allah saabu farilla Allah beeteɗo mayde o so tawima ɗon ko kanko fal imamu a haqqu biha ɗum noon ko ciftingol tan wa yalihi eɗen dewna hen ko wiyete taske ko so tawi yonti ko juuloyde mbiyeten ɗum ko fummoyde ene sella e juulɗo gorko ñantade caggal lotade o waɗa uureteeri o fummoya laawol ngol o yaari ngol somo arta o rewa gongol mete omo ɓeyditoro baraji ɗo rewi fof nokku o settanomo wonde o rewi ɗo waɗoyde oɗo sunna nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam so tawi ko julɗo debbo noon en mbiyani debbo fummoyta ala ne wawi yaltude ilal musalla o faye juulirde omo wawi yaltude kono noon yo suuro yiɗa ekka e makko o uura nde wonno o yahata ko rewoyde Allah dewal Allah ngal yiɗaka o finnina hen ɗum kadi mbattenen haqqillaji so tawi ko wonɓe e leyɗele ɗe ganduɗa jamaji e jumaji ene mbaɗi nokkuji ɗo rewɓe ene juulda e yimɓe walla soye jaltal nde wonno e madhab Malik haɗani ɗum kono ko yataw hoolare ne waɗi so hoolare ala wadde muɗum galle nde ɓuuri hewde baraji ɗum kadi ɗin masalaji en gari hen takararma mirar ɗum noon debbo o yiɗaka o waɗa uureteeri somo yaha mbatten haqqillaji tigi rigui kadi e oɗo layya omo waɗɗi e julɗo gorko no mbiɗen ni omo waɗɗi kadi e julɗo debbo kala hen joguiɗo layya o ene waɗɗi ɗum wona gorko layyima tan debbo ne jogui waɗɗitima ala so debbo ene jogui layya ene waɗɗi ɗum kadi ganden ɗum e jiiduɓe yummay baaba walla jiiduɓe baaba walla yumma tan ne koddi mon foof addude ɓe ndendina ɓe layyo mbiɗen ala moni kala waɗata sunna o ko banggue mum ko ɗum ɓuuri hewde baraji kolla yiyete ko so tawi ɗum dañi lebbi 6 ene wondi e timmugol ne yona lebbi 6 ene wondi e timmugol ne yona lebbi 10 ne wondi e timmugol e yona ha wona ɓiɗɗo hitande eko kewɗen layyade enen koko wiyete dammir yani baali ɗo ni jawdi walla eko heddi ko so tawi ko ɗum jomum dañi inchallah ɗum noon yimɓe mbatta haqqillaji e layya o no waɗɗori gorko ni ko noon kadi o waɗɗori debbo oto ɗawen mana horɓe Allah ɓe so tawi ne jogui ne mbawi ne kattani ɗiɗo baraji dewal Allah ko paweten hen so tawi noon ko e hande no zaman wayni ko nehete ko ene wawi mawnude timma layya tawa dañani limore lebbi kalɗen ɗi ɗum kadi haɗata ɗum timmude layya e ijtihad baɗaɗo e badul maliki yina e madhabaji keddiɗi ɗi foof ene jaaɓi ɗum kadi yimɓe jadata ko e zaman nde wonno hokkumo ene waɗa idara tawa ene wondi e Allah gaddanɗo ɗum yiilade o ɗum noon inchallahu taala ɗo e Ndiayel Pendaw TV e yewtere meɗen weltare taske eɗen gara tan inchallah ha hande jokkude ɓeydade siftinde e ɓeydade laɓɓinde ko wiyete taske woni julde taske bisimillah al akh Yunus mbaɗa kono wonko jiɗɗa namdade e bisimillah falyatafaddal mashkoura assalamu aleykum ceerno Amadou Tidiane Dias to jogui namdal gotal e yimɓe e rewɓe tampinirni warɓe e juldel ɗe e wongal guile comciji tan wiyema ganjilaji gadde e kesso ko addaki ɓe tampini hen warɓe ha hen jarnaɓe dewal mabɓe ne ɗeesa hen bonde tababin tan laye arani ganjila arani beele ɗum ɗon ko lawol walla ko fadde tan alay sago ɗum waɗe so ɗum arani tan wonko bonnata julde walla oɗo belde rewɓe en jogui hen droit wi ɗum namnade Allah jarama ɗum ɗon jinnon hen namnade قادمك يا شهر الرضا
بالعنف والبشائر فالدار منك قد عدا في كل طرف ناذر بمولد مبارك وفاتي